Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jettode godani jomiraɗo subhanahu wa ta'ala caggal nde jettuɗen Allah kay ɗumɗen e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hande eɗen mbawi ko le 25 6 mois 2024 ici à Kay Sambala Hawa Surdu Soumare Thienga waɗa pooye kosagal ko waɗa pooɓe ko hol jeyɗo rumano go yaya modi bilali modi hakkude men e jalli jeeriteɗi waalo ga sirdial Sambala mo jalli gala ko sanata ko bonna biyeteɗo Diallo Djibril Mamad Deme angola luwanna oɗum gami dur waɗi jama téléphone an ɗi joni hakkude ɓe gorko ɓuurma haɗa ɗawade bonnade kikkine makkalaji e ñamoto biyeteɗo Diallo Djibril Mamad Deme o yi sari Abou Amadou mbimominam o wi hande kay timmi hitande hakkudaɓe maɗa mbimi jeyaati o yi sari Abou Amadou mbimominam o yi salade aadi ɓuuri firtude aadi 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni 10 000 ujunnaji nayyi CFA neni 10 000 ujunnaji jeegom CFA neni 10 000 ujunnaji jeetati CFA neni 10 000 ujunnaji sappo CFA neni Diallo Djibril Mamad Deme yo Allah rokkuma ko dokkatami yo Allah rokkuma ka dokkatami ko dokkatami koko jawdi ka dokkatami koko ɓesgu ɗum walli jama 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni hawri sappo e nayyi 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni hawri sappo e jeegom 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni hawri sappo e jeetati 10 000 ujunnaji ɗiɗi CFA neni hawri 100 000 ujunnaji nogas CFA ne wele haala e mane mbaɗaɗo wiyeteɗo Diallo Djibril Mamad Deme pullo mo bonnade hirsinganɗo galle baba o jooɗi ɗo pullo ɓuuri angola luwanna o gorko pullo rokki kam ko ganda fande ko wiyata ko dere binde gorko pullo hatta ɗawata bonnade jikki ñamakalaji e ñama toon ko ni wano e nder 2023 le 25 wonno 6 mois 2023 ɗum ko rawane ɗoɓɓe Kay Sambala Hawa holmo wonno seeɗe ko so bañan soto bañan dañi wele jibina wele kaddorgal ko ɓuuru gabno sawga maɗa ñama e ɓuuɗu biyeteɗo so bayir weeru hayso ko ɗum no ñamini ɓeeru dani jalɓene ndemma ƴamari jogo kanko wonno seeɗe fe ƴeero sare Abou Amadou rokkude wele haala e mane e maɗade holmo wonno nden seeɗe jalli jeeri telli walo ga siritel Sambala mo jalli gala bonɗo sonata ko bonna biyeteɗo Diallo Abou Abdoulaye noddirteɗo Abou boɗeje gorko pullo rokkimi dollar wi sari Abou Amadou ñama dollar o pullo ne wonno seeɗa Diallo Djibril Mamad Deme hol centiɗoɗo debbo ɓuurma hatta ɗawata bonnade jikki ñamakalaji e ñagoto biyeteɗo so Maymouna Murtada Amadou Alpha noddirteɗo dollar sona ɗo e Kay Sambala Hawa debbo pullo o wonno se 5 ujunere sari Abou Amadou mbimominam ɓoymi tembere ɓuurɗo eko mbaɗi ko Diallo Djibril Mamad Deme so ni pullo noon moƴƴi walla yoɗi heewade kono mbaɗani ni mbadde ɗumen torore ka moole e danna biyeteɗo ganga Abou Yaya nodditeɗo Abou Joɓe bobo abiri keti bos waɗi la France Diallo Adama Deme Pou Diallo jeeri telli walo ga sirdial Sambala mo o ɓuuro ɓe ya haɓɓani amen mabo ene de respect en hokki kala ɓinguelaɗo ɗo wawi wonde woto Diallo Djibril Mamad Deme wala bolli amen